mbi kamɓe komin jiɗno ko yoɓ ñaaw wona kamɓe poti ɗum ñaawde mbawa ñaawde ko wayi noon saabu won keɓe katna kamɓe eɓe pota ñaawde ko woni ko nder assemblée ɓe mbi kamɓe doole mabɓe e kattan mabɓe kaaɗi tan ko soɓe ñaawi élection ha mbi ɓeɗo goni député keddi ko assemblée nationale toppitto ɗum wadde amen jabini ɗum ɓe mbi qu'ils sont incompétents amen jewtide e nder amen minen député ji non inscrit ji e opposition kala takko wallu gam yiidi laawol gongol ganduɗa ene komin jiiɗi ko natɗo assemblée nationale garɗo forsi naati assemblée nationale e dow doole e dow toñere ɗum wawa wasde ɓennude saabu so ɓenni ko musidɓe mawɗo nder sénégal eyyi so weeɓani sénégal naaɓe foof cetto ko kanko no natirni assemblée nationale ke dow doole waɗi ɗum wona e dow laawol wona e dow sarɗiji leydi ndi kamɓe koyɗe mabɓe ceeki sarɗiji leydi ndi mbeɗori ne mbeɗira on ɗum sénégal naaɓe foof paama ɗum so waktuji woteji gaari goto hen foof waɗa hen fodde mum ko wayni coup d'état tan aɗa andi coup d'état neɗɗo no waɗa ɗum e leydi ɓenna taw par ce que yimɓe ngalna ɗum feere mbawa ngala doole ni guittirta ɓen keptuɓe leydi ndi e par force ɗum ne ko coup d'état assemblée nationale jomum woni toon noon wi ene woto charɗiji leydi elle charɗiji gotaɗi ɗi e dow ɗum ɗon foof hay hen charte goto fotani nanguede saabu ko ni addira ni ko eɗi woñade laawol ganduɗa en ndewan ndu ha hen charri oɗon walla loi oɗon woota eɗi woñade woɗɗe ɗum potani ɗum wodde gardiɗo hunde woni président assemblée nationale fotani ardade ɗum fotani jooɗade ɗon donc kala ko woota ɗon elle ko ñawoji ganduɗa en walla charɗiji ganduɗa loi ji ganduɗa hay goto fotani ɗum rewde ɗum woni probléme ko waɗi ko kono noon ɓayri ko noon woori kamɓe keɓe joguiɓe majorité min ngala doole ittudeɓe ɗon alay saago aussi ndaare peeje tan mais ko sénégal naaɓe aussi poti andude ɗum kewi e leydi ndi jangge e jaam kañum ɓe goni ñawoɓe eɓe ñaawa ko foti ko woni so carte wote woni eɓe guittiɗo wajiɓe ɗon